weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngol rewaye worgo mayela gambi ba fata dingiraya fallema kon waktu yoni ha to ñoro kame jombuko ene jiya e gardeɗi kabruji men cetal tambiɓe haɓade ñaw biyeteɗo sida e nder leydi sénégal ɓe jaltini cimtol mabɓe ɓe kolliti hitande ujunaɗe nogas e goo ustima mayi ɗeli gaga hitande ujunaɗe ɗiɗi e nogasa kabruji men to leydi mauritani to ɓooli kewɗi jippiɗe nder leydi ndi jeeyi sababu ha booli kewɗi kame yogay kuɓeje e guese maaro gonnoɗe coñal a nanni ndiyama to leydi mali balɗe tati sunare caggal wargoji musɗi baɗɗi e nder leydi ndi to nokko biyeteɗo jala sugune tawe e nder diwan mo bandiagara ha kene tolno e temedere capanɗe tato e ɗiɗo jamburu pittali mum guitta toon to leydi guine ha hande société civile ne heeɓo gam yuɓɓinde seppoji mum nogas e tati ndulewru CNRD holliti koko haɗi yuɓɓinede seppoji e nder Conakry e ko taari ɗum kala to leydi Côte d'Ivoire subaka hande talato to ɓooli kewɗi jippima toon ha jeeyi sababu sukaɓe nayo jolima to Abidjan mango kabruji mena manawin ha to Burkina Faso Cameroun kame RD Congo ha to Nigeria ma en dia ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena teya ko haako moƴƴo iwruko en to korodi nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma korel teya ko haako no kom haako wargani ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula guitta seeɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa korel teya ene safra joguiɗo AVC kono ne kadi cardiaque tension ɓandu jaaɗoru mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum neɗɗo ko fiiɗo koppi musoji koyɗe musoje jaaɗa ha jotti e koyɗe mum yahata juma yahata jama jokkata e ndama jokkodira e gorel teya mo nangata taare joguiɗo caɗele muɗuma kono ne kadi ustoraɗo gorago fode sa jokkodire gorel teya ma yiiten hoore maɗa ngam raɓɓikinade sa yeehi to site gorel teya ma yiitoon kala ko gorel teya safrata sito noon ko www.gorelteya.com sa yiɗi jokkodirde ɓen joguiɓe gorel teya so tawi koto leydi France eɗo mbawɗa wonde kala jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto leydi Congo jokkodirta koye Mamadou Gaya 00242 05 050 36 08 so tawi koto Mozambique ko Ibrahima Ba Pemba Kabo Delgado Alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21 so tawi koto Afrique du Sud ko Ibrahima So 0027 82 74 67 672 so tawi koto États-Unis d'Amérique ko Abou So Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade gorela teya mi dañi bela mi hirnana bela yoro mi jofta e bela ayo bela yoro mi dañi bela docteur Djiby So wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena
docteur Djibiso en andina dendagal bandiraɓe kala omo tawe to noksota lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal 6e waɗɗani Carrefour Buddaha saari haɗon matoɗon jama keso sa jaggi on bedda galle gadiɗo dewɗo hen matoɗon étage guiri bleu matoɗon tableau mawɗo ne winda docteur Djibiso grand guérisseur international docteur Kidira ganda yettima docteur Djibiso ene safra ñaw biteɗo fibron kiis nem prostate soppis hernie asthme estomac ɗojje dumingo koyɗe musoje koye musoje keeceje musoje neɗɗo jaaɗo ha jogui ñaw e reedu mum ha heewi kala hen de docteur Djibiso ene safa ha laaɓa ha jiira yitere maɗa sa yiɗi hebde docteur Djibiso tawete to leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 34 83 26 89 walla mbaɗa 00 222 31 27 79 57 walla mbaɗa 00 221 77 244 92 81 numéro makko WhatsApp mo leydi Mali 00 223 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe mbadden danɗo faade docteur Djibiso kettode kaburuji mon e ɗemgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare nogase go korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mene ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon yebde natte mon ɓosoje to lore mon YouTube weltare TV walla weltare ɓiɓɓe fulɓe ko musidɗo mon Saydou Abouba kabruji mene ɗemgal pulaar mawɗo leydi Sénégal Macky Sall kam woni gardiɗo Union africaine hanki kuccam tengure ngo hakkunde mabɓe e gardiɗo leydi Ukraine woni Volodymyr Zelensky ɓe dañi yewtidde toɓɓe jaƴƴi no feewi ngol woni goo kanko hoorejo leydi Ukraine haaldude e Union africaine taw koye kuccam tengure ngu to ɓanggue ɓoggi weeyo taw ko ɓoggi weeyo moni kala ene laara ayawo goɗɗo kanko noon wo dañi sudde konngudi makko wo holliti wonande Afrique koko waɗa otage to banggue Russie e to banggue ɗeɗo hen laaɗi diwoje beeyoje ñande kala nde tolnira kure e misilaji kame bomboje e nder leydi Ukraine ɗum jeeyi sababu hande o cogguji kewɗi ɓeydima nguura ustima ha tenti to banggue céréala kamen wonde bele e gueɗe goɗɗe patuɗe ɗin banggueji kala jillu mawɗo leydi Sénégal to Russie hoorejo leydi Russie hollitino fodino ma wat feere kala céréal bele kala ma waw yaltude ha wawa yeeyede yogay leyɗele ha tenti noon e nder Afrique kanko on hoorejo leydi Ukraine wo holliti maayo ɓalewo ngo oɗo saaha koko ɓaafni toon ɓen yimɓe Russie taw ko hettuɓe ngal demal ala kala ko wawi yaltude ɗeɗon caɗele to Sénégal keddoren ha joni garten koye catal tambiɓe oɗo hen mborosa ñaw biyeteɗo sida ɓe garti e cimtol mabɓe hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho woni hitande yawtunde ɓe kolliti kene tolno e 12 million taw ko kappota ko jomum ɓornoto beele on rafi wasa yettade ɗum ɗum woni ko fecca e nder leydi Sénégal kono kadi ɓe teskima wonande ndeɗon hittande mayata ko fate banggue oɗon mboros ustima no feewi caggal nde wonno hitande ndeɗo hen kene tolno e ujunere e nogas e nayo neɗɗo woni ko wasi fittande mum gaga hen hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas kene tolno e ujunere e temedere e capanɗe jeegomo e jeeɗiɗi neɗɗo mbasno hen pittali men kono kadi ɓe kolliti wonande oɗo saaha ko heptina taw kadi ganduɗa ne heeɓa safara mumen beele wawde safrade taw kadi ganduɗa ko laamu ngu koye mumen yowi ko ɓen jowiti koye laamu ngu maɓe jetto temedde ɗiɗi e capanɗe nayo ujunere pawɗo temedere capanɗe jeegom e jeetati neɗɗo gonduɗo e oɗon mborosa mo ñaw sida ko wona ɗum konon kene tolno e temedde ɗiɗi e capantati ujunere pawɗo temedde jeetati capanɗe naya
ɓen ko rewɓe ndeke firti ko rewɓe ɓuri fiɗede oɗo henna mborosa e nder leydi ndi dañi noon cimti goɗɗi ɗi ɓe jaltini hen ɓuri hen yajje ma en gartoy ko fati e banggue jewte buuɗal yurmede ha mbawen sarhinde ɗum no yimɓeɓe ɓurata wawde famirde ni hen ha joni keddorɗen koye kabruji men e leydi Sénégal campagne ko fati banggue haɓade ñaw biyeteɗo paludisme ene tampini ha tenti noon finoɓe nder région mo Tambacounda laamu leydi Sénégal on waɗi doole mum e peeje kala ngam haɓade oɗo henna ñaw biyeteɗo paali saabu eɗen gandi paali so yeehi ha naate ƴiƴama jomum wonata koye ruytude ene haala gueɗe ko mbiyeten ɓaleɓe ko ene heewi wadde noon saaha paali ɗum jeeyi sababu laamu ngu ne findina yimɓeɓe kala mone lelo yo tinno diilo fabion muɗum ɓeni mbiya moustiquaire fabion mum ɓeni mbiya arkille jomum diila ɗum guila ɓowɗi natani hen taw ganduɗa suko e mawɗo e debbo cowiɗo kala so tawi jomumen lelima hen ɓowɗi mbawata memde ɗumen ha tenti noon ɗo wona e ndungu yoga e nokkuji kuɗoli puɗɗima fofde eɗen gandi ko saaha ɓowɗi kañumen ene garata ngam wawde ñamminde ɓalli mumen e ɓen faytunoɓe ɗum noon rentade ɓuuri safrade ɓe kolliti nogas e tati nduɗo lewru ndu gonɗen maɓe mbat campagne dokkirgol fabion ngaji won henne mbiya arkilaji moustiquaire ha jomumen mbawa tigui dañde cellal mumen no hannirta ni moni kala yo andu cellal mum woni koye junggo muɗum gartaten koye seppoji bannoɗi taw yuɓɓinno ɗum ko hakkude yeewi kame wallu Sénégal kene tolno e yimɓe tato mbasino hen pittali mumen limore ɓen mayɓe noon hollitama ɓeydima ɓe jettima nayo on battuɗo nayo ɓijo noon o wiyeteno ko Serigne Mam Sanke ko ɗum woni inde makko o wonanno ko toon to Colobane duuɓi capanɗe tati e joyyi duuɓi capantati e joyyi wonno duuɓi makko o wonno ko toon to hôpital Fann jeeyi sababu noon ko farkademo gaz ko mbiyata lacrymogène ɗen gandi no wiiri miñi ko holliti omo wonduno e asma ko on asma noon woni gummitiɗo siftindon asma yiɗa cundi yiɗa pundi yiɗa poussiére yiɗa kala kene farka ɗum noon wiide tan ɓen seppoɓe yoɓe ndento guiɗo henna condi bondi walla ni farkori wondude e ñama ko bon kono feewi innira ɗum lacrymogène so naate hinerma so tawi ka joom asma so yettima becce ma koko jogori yaltindema oɗo henna aduna Déthié Fall ene wonde Mame Diarra Fama kame Ahmed Aidara mbaali jammaji mumen gadiɗi kaso ɗum ko hanki nde ɓe dari e yeeso tribunal ji ɗi leydi Sénégal kanko Ahmed Aidara o dari ko yeeso tribunal woni ɗo woni maire ɗo Guédiawaye Pikine ko ɗon wo dari e yeeso procureur ko ɗon tigui wo ƴetti visa makko faade to kaso ɗum ko caggal nde wino woto seppo holliri o seppat hande o seppa janggo ngam addude fitinaji e leydi ndi siftinde on kam woni maire wuuro Guédiawaye lomtino Aliou Sall gonnoɗo maire wuuro Guédiawaye Déthié Fall sarɗiyanke Mame Diarra Fama sarɗiyanke dawriyanke kamɓe kala hanki ɓe darima e yeeso suriñawandu Dakar caggal noon nde yiɓɓe mabɓe sehilameɓe kala gari tawtora ala kala ko ñawdi so wona tan ɓe mbaali jam mabɓe gadiɗo to kaso temedere e sappo e jeenayo wonande ɓe nangganoɓe kala ɓenninama mbaali jammaji men gadiɗi to kaso ñalawma janggo alarba woni ñawore mabɓe so tawi ɗum dirtinaka hanki kikiɗe Ousmane Sonko gardiɗo landa Pastef waɗi haalande mom e nder nden haalande ko ɓuuri hen teskede ko wiidemo oɗo saaha maw ummin seppoji ñande nogas e jeenaya nduɗo henna lewru jaaɓi laamu jaɓani so yiiɗi ɓe mbaramo so yiiɗi ɓe cokamo hattamo seppude kono kadi o erima ɓiɓɓe leydi ndi kala nde yeehi tan ha woni 20 heures ɗum ko caggal ñalawma janggo yo jomumen jaltin booluji mumen walla jaltina palatuji mumen walla jaltina mbarmeyon tokoson mumen nanga kudduji mumen gonay hongude heena ko famɗi ko kala minitaji 5 so heewi yo yaa ha minitaji sappo ɗin konngudi noon ko konngudi ɗi ganduɗa ɓurɗi ñiŋede hande yoga e nder jayndeli leydi Sénégal to banggue bindi kala eɗen gandi noon wona ɗo tan ɗum fuɗɗi waɗino to banggue Amérique kame Espagne e nokkuji goɗɗi kala ha fayi to Gabon ɗum noon serani e wadde e kala saaha kadi wona kanko tan fuɗɗi ɗuma nder leydi Sénégal hollitama wadda e laamu Abdou Diouf erinoma ngol konngugol marmetaji kono kadi ko wayno aadaji sereraɓe kolliti so tawi koye ndungu wona aɓe kadi wonande konngugol marmite nde tawno wonko nodditi
ko wonata hunde fewnde kanko Ousmane Sonko o wasi jagge ɗiɗi mawɗe no fewi jeenoɓe yeewi askan wi to Mbacké ɗum noon koto Fatiga taw kadi ganduɗa ko biyeteɗo Murtada Bousso kañumne wonno coordinateur oɗo saaha tawtoyi APR ne wonde goɗɗo biyeteɗo Moustapha Ndiaye kañumne o wasi oɗon kamɓe kala ɓe tawtoyi wonande Macky Sall wuro Touba jamma beɗɗo henno police holliti yillima e nokkuji kewɗi ɗum ko caggal teskede guyka ene heewi e nder diwano ɓe nangi kene tolno e capanɗe jeeyo neɗɗo hen capanɗe nayo ko yurnitade kayitaji mumen hen goto nanguira ko guyka goɗɗo o nanguira kene tolno e lakhasaji jondi ko fate banggue drogue goɗɗo one nanguira ko yaade anda ko yahata namda jaɓani haalde ɗo fayi ko wona ɗum ko noon kene tolno e 16 oto woni ko nanga motoje tati kene tolno e kayitaji jondi kene wona 15 kayit woni ko tetta to wona kayitaji gonɗuɗi ɗum noon koye yirlade tan natirde yaltirde Daara Jolof ene wondi kadi e Daaru Mun e Daaru ene wondi kadi e nokku mo mbiyata Daaru Tanzali kame ray bi ene wondi kadi e grand ene wondi kadi e gar bun ndaw ene wondi e gar bun ndaw kame ene wondi kadi e nokku goɗɗo mo mbiyata Buntu Pikine kame Ker Ayyuba ha fayma to Mbacké kala ɗo henna kala police o yirlima e nder ɗiɗo henna nokkuji kala Abdullahi Wadda gonnoɗo mawɗo leydi Sénégal gardiɗo landa PDS itti seti mum timmuɗo ene ardi on sete noon Mouhamadou Lamine Diallo kame yaadiɓe mum kala kamɓe noon ɓe jettima to wuuro Kaolack to Madina Baye ko hanki wonno ɓe dañi joɗoɗade e Cheikh Serigne Mahi Niassa woni khalifa mo Madina Baye bannoɗo jillu mum toon to Soudan ha wawi welditinde toon kene tolno e capanɗe 5 leñol moɓe mbiyata sociopolitique ɗum nayimo toon kamɓe gam yettinde salminandu e jarde wonande darde makko iwde e Abdullahi Wade caggal nde o yeehi toon to Darfour ko wona ɗum kono ɓe jeehi to galle Alhaji Ahmed Dema taw kadi ganduɗa ko khalifa galle Dembe to Sokhone ɓe dañi yettinde toon calminali mabɓe to Mbour ko laana yuwi toon neɗɗo goto wasi en fittanum joyo paabama hen on base to fittanu makko noon o nawama to morgue hôpital Ceerno Mansour Bara to Mbour caggal hankinde hendu ne arde toɓo tawiɓe e nder kaɗon laana jeheten ko ha toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. Salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdullaahi Saar kabaruji gaɗanɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi en kaalino hanki ɓe mbino maɓe ndillu kisa siyani commerçant ji ɗi ɓe mbi ko jamma noon Lindiane dilli gara Dakar dilli tuggandema 9h jamma ha weeti hakkude mabɓe policier ji gari ɓe gara garnatuji ine duppa jamma hay goto hanki ɗanaki wona Colobane wona gara Dakar ɓe mbi noon ko Guy Marius Sagna ko toon jeeya Idrissa Goudiaby baraɗo one kadi ko toon jeeya ɗum noon ɓe mbawa joɗade so wona ɓen ɗon kanko oɗo Guy Marius Sagna woppe e jamma he ko ɓuuri yawde yaccade so ronki ɗum ɓe ndeƴata ɗo ɓe goni ha 7h subaka hakkude mabɓe policier ji ngal toon leegal no hande nana dara armée ɗe fof ina gardi on toon banggue hande eɗen gandi kanko oɗo Idrissa Goudiaby baraɗo o tawa nde ƴeewa doctoreɓe ɓe ƴeewi tawi ko jaasi warimo jaasi noon wona armée jogui ndeke waɗatnoɓe manifestation ɓi ko kamɓe mbaribo ɗum no otiski o ko ɗum haali laaɓi ceer holliɓe ɗum noon eɗen gandi dille kewɗe ne goodi kanko noon Ousmane Sonko wonko haali hanki o ñande nogas jeenayi nduɗo lewru kamɓe fof yoɓe jippo e laabi ɗi to Macky Sall salaki kamɓe ɓe calaki ɗum noon o janggo alarba noon 9h subaka ha 10h fodde minute aji nogas goto fof yo ƴettu bool walla ƴettu bidon wulla holla mette muɗum e nder ko waɗa ɗo henna ko koɓe kaɗa wadde marché ko e jaggaɓe ɓe holla ɗum ɗon ɗum noon kamɓe ɗe ɓe mbi koɓe waɗoɓe ɗum janggo kamɓe fof ko ɗum woni koɓe kaali e subaka he koɓe kaali e radio ji ɗi ko ɗum noon
eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala tan yo Allah ruf ɗon yurmede khalifa men général to e Mbotto ceerno Mamadou Isaga o wi omo duwono bandiraɓe ɓe ndungu ngu yo natir yimɓe jaam e cellal yaltir yimɓe jaam e cellal yo Allah deeñu leyɗele ɗe yo Allah wat jaam e leyɗele ɗe weltare TV musidɗo moon Ahmad Isaga Kebe gorko mo Mbotto jokkodirde e Zig FM e weltare TV Sar Abdoulaye Saar yallo ken walde jaam. Amadou Isaga Kebe Ziguinchor sen giwi to leydi Sénégal koto Mauritanie paɗen to leydi Mauritanie jagorɗo golle kame heblo waɗi hanki ñalɗi mum ko fate banggue kaldigal lawol tatiɓiwol ko fate banggue programme moɓe iniri may futir projet ngam wallide sukaɓe rewɓe kame sukaɓe ha mbawa dañde gollorɗe tawne wondi e heblo yadugo e jamanu taw kadi ganduɗa ko heblo hettinago taw jemum ne jogui ɗereji ɗo ari kala ene wawa gollade ɓe kolliti noon ko haɓade wonande ɓen sukaɓe wurɓe jonde taw ngala golle ngala métier beele moni kala ɗo woni ene wawa gollade o holliti wonande dawal gadigal ngal ɓe mbawi ƴettude kene tolno e ujunnaji ɗiɗi suka kebla ha mbawi batti gollade kono ɗo saaha kadi eɓe jogui peeje 1500 ha 1600 suka beele mbawa heblede ɗum noon ko hunde jokkore nder leydi ndi kanko on jagorɗo tambiɗo golle kame heblo ngardugol jaddugol e payida e nder leydi a Mauritanie toɓoli kewɗi jippima nder leydi ndi ha jeeyi sababu lawol laanel jordi taw kadi ganduɗa ko nawanno guel ko fate banggue min jamɗe iwanno koto wuuro Zuwayrada ha faya toon to Nouadhibou taw ganduɗa woɗɗani wuuro ngoɓe mbiyata attugui taw kadi ganduɗa taw e nder chuma ɗum noon koye nder a Fidrika taw kadi ganduɗa koye Zuwayrat hakkude mum e Nouadhibou ko ɗon doganno caggal nde daɓɓiti ɗon taw ko ngol ɗon lawol juutani no feewi ha gaɗa guel lanel joɗima kene juttu kene tolno e balɗe ɗiɗi waɗani golle mum taw kadi ganduɗa ko ɗon tigui golle ɓurɗe hewde doole ɓuuri wonde kono fewnitama hollitama guel lanel fuɗɗitima a golle muɗum keddoɗen ha joni koye ɗin toɓoli catal tambiɓe ko fate banggue yurnitade ko toɓoli bonni ɓe kolliti wonande yogay boli ha tenti noon e nder lawol al amala faade nokku biyeteɗo koro kam hakkude mumen nokku biyeteɗo Kamer ɗum noon waɗi toon bonande mawde ne tawe nder asaba ha ganduɗa boli kewɗi taaƴi toon ɓe kolliti kadi e nder état mo gorgol wonɗo laabi taaƴi toon ko wayno lawol ka heyɗi Luksayba e nder commune mo Ganki toonne kadi ɓe kolliti won lawol fusi toon kamene wondi yogay nokkuji taw ko jaaruɗi ko wona ɗum ko noon to gorgol soñoɓe maaro ene mbadda dando e baade toɓo kame ƴiwole kulɓiniɗe nde ganduɗa neɗɗo naata campagne rema hiwa ha ɓenda e tampere kala ɗo soñata ɗo ko ɗon toɓo ari guese kewɗe kene wona hectare uji 10 to jeeriyel tumbere nanni ndiyam woni hen noon wonani hen kuɗoji maaro jolima woni hen kadi lelima ha natti yiyede ɗum noon eɗen gandi ɗam ndiyam so ɗam yawani yaltude tan kon maaro ko heewi ko fudde walla ko ñola ko bona ndeke noon firti ko tampere jogori wonde ɗon kono hollitama wona yolayru ko wameji giwɗi dow jeeri ngari naati e ɗeɗon guese taw kadi ganduɗa ko nokkuji tuɗannoji a diƴƴe ko wona ɗum konon ɓeene coña ɓeene lappa ɓeene ƴaro ene mbadda dando e toɓole ɗe mbiya tan nde jomiraɗo ɓeydata nden kamum haaɓe gayna catal tambi ngala ko fati banggue yurnitade ko toɓoli bonni ɓe kolliri to Adrara kene tolno e galleji nayyi woni ko pusi toon kono kadi ɓe kolliti to singiti e hoore mum tonne kadi waɗi galleji janɗi toon e ko fati banggue nokku pompe mo ndiyam aranno oɗo saabi erima laamu ngu ballal timmugal no feewi sifande nandirala hakkude catal tambingal ko fati banggue produit ji leɗɗe jarateɗe hakkude mum e leydi Qatar taw ko pharmacie médicale taw ganduɗa ko fewnoɓe industrie to banggue singiti ɓe kolliti nandirala wonande produit leydi Qatar ma wattu nadde pharmacie ji ɗi leydi Mauritanie guila e gueɗe ñameteɗe jarateɗe poppateɗe e momateɗe kala ɗum noon koto banggue safara ɓalli wonande ɓiɓɓe leydi Mauritanie hoorejo jagorɗo mo leydi Mauritanie bati hanki batu hakkude mum e jagorɗe mum taw ganduɗa ko ɓen tawtoraɓe oɗon fannu kame gollorɗe privé ko fati banggue ndema leydi Mauritanie nde tawno holliti
horejo leydi Mauritanie go taweteɗo to Bruxelles cuuɗo toon konngol mum ko fate bange gollodiral ñiiɓingal tabingal hakkunde mumen e union européenne ɗin konngoli ma en garto hen o holliti kanko hoore jagorɗo ko ndema privé ene jeeya e gueɗe ɓurde wawde ƴellidde leydi ndi ɗum noon gam wasiyade golloɗe privé jokkodiral hakkunde mumen e laamu ngu ha gueɗe ɗe kala ɓuura yuɓɓude ambassadeur leydi Mali taweteɗo to Nouakchott laamorgo leydi Mauritanie ɓatake mo o yaltini faade ɓiɓɓe malinaɓe finoɓe nder leydi Mauritanie tijjiɓe arde e nder leydi ndi wo holliti wonande nde ɓen ɗoftoto sarɗiyeji leydi Mauritanie ha tendi noon to banggue licence ɗum noon ko caggal nde leydi Mali itti hoore mum e cotal bitegal G5 Sahel ne jeyno e maslahaji ɗiɓe ƴettuno taw ganduɗa ko newnude yagara hakkunde ɓiɓɓe leyɗele ɗe kala laamu leydi France rokkiri kene tolno e otoji temedere ɗin otoji noon payi koye nder leyɗele nayyi taweteɗe e nder Afrique leydi Mauritanie ene hen jeeya leydi Tchad Niger Burkina Faso ɗum noon ko pikkobaji taw ganduɗa ko ɗin bawɗi tigui hutorede to banggue armeji leydi ndi sen giwi to leydi Mauritanie paɗena koto leydi Mali to leydi Mali gouvernement leydi ndi ɓe kolliti kene tolno e temedere capantati e ɗiɗo jamburu woni ɓe pittali men guitta to nokku biyeteɗo to nokku biyeteɗo to nokku jafoɗon to nokku biyeteɗo jala sugu noon tawete koye nder diwan mo tawete ko nder diwan mo Bandiagara taw koye ganduɗa woɗɗani e nder guure Jamweli kame wuuro wiyetego desaggo ɗe hen nokkuji ko toon ɗiɗo hen jangoji musɗi mbaɗi e nder ɗiɗon guure ko wona ɗum ko noon tuuma e ɗiɗon wargoji bondi duppa toon galleji nayyi kona yimɓe hewɓe mbara tuuma hen ko Katiba Masina woni Ahmadou Koufa kame yaadiɓe mum kala hoorejo leydi ndi Assimi Goïta waɗi ñalawma balɗe tati sunare ɗum noon fuɗɗata ko kikiɗe hande talata o ɗo ha kikiɗe alhamisa ko nden gasata kala ɗo araray wonno artire ha hakkunde colonel Assimi Goïta holliti ndungu ari kono kadi yiddemo ɓiɓɓe leydi ndi dutto e ndema tawde tawno ko ndema wawi yaltinde leydi Mali e caɗele heɗɗoɗo Mali woni e oɗo hen embargo musɗo kene tolno e temedde ɗiɗi e capanɗe temedde ɗiɗi e nogas e joyya taw ko tracteur demowo woni ko rokkiri nogas e joyi wuuro e tawtorede ɓen ardiɓe ɗen guure ɗum koye nder région mo Kulikoro e nder commune mo Mande tono rokkiri tawtorede hooreji jagoɗe leydi ndi kame jagorɗo ndema e préfet kame gouverneur uji e maire uji taweteɓe nder oɗon nokku ñalɗi hygiène taw ko laaɓal timmungal waɗa faade sukaɓe rewɓe taweteɓe école aji ɗum noon waɗa koye nder diwan Kucala ngam teskede ko hygiène woni neɗɗo woni laaɓal woni neɗɗo so laaɓani ha tenti noon ɓen sukaɓe rewɓe soɓe puɗɗima wattude yiide ko wayno ellaji mabɓe ɓe jangguine laaɓal timmungal nde tawno ko ɗon fewata ko ɗon kadi bonata ko ɗon gueɗe kewɗe nattata e neɗɗo o ha ronka jaggude ndimagu mum walla ronka jogade laaɓal mum watta yaltinde keneli ɗe belani taw ɗum kala koye hirjino e ballal UNESCO taw koye école aji on financement ɓe jaltini ɗuma sen giwi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry seppoji 23 juin woni tan ɗo henna e balɗe ɗiɗi wonande FNDC ko ɓen eri maire kaluma kewnoɗo hebde ɓatake kañumen ne tawtore ɗin seppoji ɗurnima on lettere giwɗo e Oumar Silla mo mbiyata fuñinke mangi taw ganduɗa ko on woni gardiɗo FNDC yiddeɓe yuɓɓinde ɗin seppoji ko wona ɗum ko ɗin seppoji wonande Sellou Dalein Diallo kame Sidi Touré yaadi mumen kolliti ma tawtore FNDC ɗin seppoji ɗiɓe jiiɗi wadde e nder Conakry mango kame boli mum siftinde on e CNRD wonande koninkoɓe laamiɓe leydi ndi ɓe kolliti ɓe jiiɗa kala yiide kene wiye seppo politique e nder leydi ndi kono kadi FNDC holliti koko seppata ɗum noon koko jogori wulde jaw hooreji jagoɗo leydi ndi woni Beyavogui Mohamed erinoma kaldigal koko jokkata hakkunde mabɓe e wonande G58 wiɓe jaadani e duuɓi tati
wonande gardidi oɗo hen biyeteɗo colonel Mamadi Doumbouya ko holliri koko ardato e nder leydi ndi duttoɗen ko toon to leydi Mali wonande convocation mo waɗano e mum Jean-Yves Le Drian gonnoɗo jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi France tribunal taw ganduɗa ko Bamako yamirno yo notto wonande ɗo noddade gam teskede kanko e ɓiyi ko hutorade ngaalu leydi Mali ha tenti noon to banggue carte d'identité biométrique ɗum noon wonno ko hanki fonno noon ñawdemo walla fonno nottade ko noddandu wonande ñaawo biteɗo Mahamoudou Diko Mahamoudou Bello Diko juge ñawowo tribunal mawɗo mo Bamako kono noon won nottaki nde tawno woni ko toon to leydi France ma en garto e oɗon kabaru to Côte d'Ivoire ko tuɓoli mawɗi jippi to Abidjan Mango subaka jamma ɓennuɗo subaka hande o kene tolno e sukaɓe nayo mbasi pittali mumen taw koye yolayre ɗum noon waɗi koye nokku biyeɗo beigné ville mo mbiyata beigné ville fe kese kame wonde beigné ville marché kame beigné ville école électricité woni riviera palmière riviera noon kadi alambara kame kokodi yoppugo ɗeɗo leyɗe kala naati ndiyam ha wi tut ko wona ɗum ko hewɓe gegginama ɓen tambiɓe nden kay kisal oɗo saaha nane jokki jiilaw e fabade yimɓe woto won e galleji mabbude ha joni to Côte d'Ivoire keddoɗen finoɓe to leegal abobo goni koye weltare mawde no fewi ɗum ko caggal debbiteɗo marchel kekki Aïcha taw kadi ganduɗa ko debbo jaro duuɓi 49 yumma mo sukaɓe joyo joom galle makko ko juglu non ka juglu babi yoda taw ganduɗa ko yimyanke mawɗo jimannoɗo yimre ne mbiyata fait pas fâché yimre ɓurnode heptinede ko on debbo wonno e candidat yidde ƴamde wonde sarɗi yanke to leydi France e nder baliyeji Paris taw ganduɗa koye Landa Jean-Luc Milissa ko ɗon tigui woyi o wawi toɗɗede kanko on debbo ɗum noon o toɗɗa ko toon to France kono weltare nde waɗi ko toon to abobo mo Abidjan nde tawno ko toon o jibina hitande ujunaji ɗiɗi e 15 2015 ko nden wo dañi kayit makko jibinande e nder leydi France to Burkina Faso battu towɗo moɓe mbiyata conseil hakkude ɓen humpitiɓe gande mawde to banggue nden ka ekkisal woni CSDN hakkude mabɓe colonel Dambiba horejo leydi ndi peeje mawɗe ƴetteteɗe ngam wawde rende nden kay kisal ɓesguji leydi ndi ɗum ko caggal fiyande musde wannan toon to teŋa ha ganduɗa kene tolno e 69 fittandu wasi toon fittandu taw koye jangoji musdi no fewi ɗum noon ɓe kolliti maɓe mbat peeje kala ngam ƴewde nden kay kisal ha ganduɗa e nder on diwan kala dogi kene tolno e 19 ujunere neɗɗo fayi to diwan doori Cameroun oɗo saaha wonko ɓuuri bonde e Boko Haram so biftade sukaɓe hande ko pelle bandiji battinade nokkuji guilay galleji ha e saraji galleji ha e dinguiri pijirɗe kala e jeereji ɗe bifto sukaɓe e nder diwan Adamowa noggubireɗo tubro kene tolno e 19 neɗɗo biftama toon e nder balɗe ɗiɗi kame Beko ha fayinma lokkitte ha fayma noggubireɗo kalaldi e paama ɗiɗo nokkuji kala maire gonɗo toon kam en wonde préfet gouverneur ji kala kadi yoga e motoji ha tenti kadi nden kay kisal ɓeydede e nder région mo Adamowa ɓe kewi ko wujjude ɓen sukaɓe walla ɓen fayidinɓe seeɗa ɓe nawa ɓe jeeya pelle mawɗe bandiji ɓe mbaɗa peeje kala haaɓe ƴetta numéro ma téléphone ɓe nodduma wonde ɓe mbiya ko million ɓen biftanoɓe ɓe kala jinnaɗo mum woni hen ko million woni hen ko million ngaji ɗiɗi ɗum woni hande o koɓe kewni to Cameroun Samuel Eto'o international camerounais hande kam woni gardiɗo fédération football mo leydi Cameroun ñawama taw ñawima ko tribunal mo Espagne no gas ɗiɗi lewru kaso ko wona ɗum ko no gas ɗiɗi wi journal espagnol mundo ɓe kolliti wonande o nanguira ko fraude ko fate banggue fiscal wonande kene tolno e 3,7 million koppareje euro hitande ujunaji ɗiɗi e jeegom hitande ɗiɗi e jeenayyi taw rewnani e banque oɗon gandi wona kanko tan Ronaldo Messi kala en nde wino e nder oɗon fannu gam wiyede noon ha joni keddoɗen koye Afrique jeyeten ko toon to RD Congo hobela mo M23 holliti uditi kerol
hakkunde leydi Congo kame Uganda ɗum ko caggal balɗe ɗiɗi hare bonde haɓe mbawi tettude wuro wongo e keerola wiyetengo bunangana noon ngon wuro tawete koye keerol hakkunde RD mo Congo kame Uganda kono ɗo saa woni koye jimadi mo rebel M23 ɓe kolliti ɓe gudditi ngol keerol caggal balɗe ɗiɗi hare bonde no feewi. ha joni keddotoɗen koye RD Congo batu wonande ardiɓe leyɗele banggue leste on batu noon ko yidde yurnitade sembolinde sembeji neldude sembeji mabɓe to RD Congo hedde keerola beele jaam ne arta toon caggal piyande bonde gonde hakkunde koninkoɓe leydi Congo kame M23 wi wonande hoorejo leydi Kenya oro keñata holliti ɗum hanki to Nigéria hewɓe biftama ɗum ko ñalawma alet jawtuɗo heno hecci hanki kene wona capantato e jeegom neɗɗo e nder église uji ɗiɗi wonande Isa yankoɓe juulannoɓe ɗon ɗo ɓe juulanno ko ɗon ɓe bifta e nder état mo Kaduna wuro wiyetengo Rubo kam ene tawe e nder Kaduna wi Samuel Arwana holliti ɓen biftoto ɓe kañumen ne mbaɗata kono ɓen ɓe Cameroun naɓe ni no mbaɗata so yeyde ɓeɗon wonande bandiji mawɗi mbatta dañirde hen haalisaji mawɗi. ha joni keddotoɗen sen jeehi to joolama Jaberi joola Jaberi sarɗi yankoɓe Ukraine hanki mbati oɗo saaɓe kolliti ɓe kadi heɗede musique wonande leydi Russie e nder leydi mabɓe kono ne kadi fara banggue defte bindade to winda ko Russie tene kadi kamɓe kala ndendi culture leydi France. Elisabeth Borne hoorejo jagoɗo leydi ndi windi ɓatake on subaka hande o gam tottirde hoorejo leydi ndi Emmanuel Macron gam acciddemo golle makko tene kadi ko toɗɗa ko timmani hay balɗe 15 on hoorejo leydi ndi jaɓananimo wonande ɗum batu ma waɗa hande hakkude makko e jagorɗe makko kala ko wona ɗum ko hoorejo leydi France bati hande bardi e ɓen ardiɓe landaji gam yurnitade holpeje batteɗe ha golle ɗe ɓuura yuɓɓude caggal kanko on Emmanuel Macron hoorejo leydi ndi wo dañani kewendi toon to suudu sarɗoyeji ndu leydi France. ha joni to Ukraine keddotoɗen jeeyeten koto wuuro wiyengo Tusuk Kiev to ka ɗum noon ɓe kolliti wuro ngo no woruno e nder diwan o kala oɗo sa woni koye jimadi konin koɓe leydi Russie wi armée leydi Russie hanki caggal nde ɓe kolliri kartal koɓe jogui ko kala ko fati e banggue wonande ɓeena ɗo ɓe tetti e nder leydi ndi kala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji galanɗeɗe kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena.